Jaaraama musidɗo tedduɗo, kono woto dirten, daro seeɗa e 1 minute, paama ko haalte ko ne waɗi fayida. Caggal nde calminmi on, mbeltiniimi on. On njii ko woni e waɗeede ko oɗo série Hoddiro. Hoddiro, mbiɗa sikki onon fof on paami jaɓɓal muɗum. Ɗum noon, ngam mballen koye men, mballiten Hoddiro, mone mon fof ina ñaaga yo waɗ geste. On ɗon geste noon, wona enen, wona e men ummi, ummi koye onon. Sabu kala ñande, ko noddaali, ko naamndaali. Onon wiyannooɓe wonde, holno min mballirta série Hoddiro? Ballal ngal yettiima haa ɗo. On nguddirtanaama damal. Damal ngal woni oɗon numéro mo njiiton ene waɗa défilé e yeeso écran ji mooɗon. Numéro ko Wave, ko Orange Money. Mone mon fof ne waawi waɗde heen ko yiɗi wallitde oɗo série ngam mbaawen jokkude golle. Kala e sahaa oɗon mbiya njokken golle. Njokken golle, aɗen njokke, kono njokkiten golle aussi haa yetto ɗo foti yettaade ɗo. Neɗɗo yiɗde mum, alaa e haajaande mum, alaa mo waawi daɗde Hoddiro. Alaa o jeyta gore, Hoddiro makko daɗotaako. Aɗe koko paɗo janngo mo. Fewjata wanda ko woni yeeso mum. Hoddiro Allah. Hoddiro. Bisimilla. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ceerno mawɗo. Eey, mon frère. No mbaɗa, tampere? Jam tan, mbeɗa jam. Alhamdulillah. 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 Prends place. Merci beaucoup. Ça va? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amadou Moussa, ngarnon jooɗo men, ñande no sifunon ko wi kam bureau makko ɗo woni. Ok. Ko Ali Fall? Eey, ko Ali Fall. Ah, merci beaucoup. Ça va? Min ko Moussa Anne. Moussa Anne. Ouais, Moussa Anne. No mbaɗɗa? Ça va, aɗa selli? E yimɓe wuro? Jam tan, aɗa selli. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam tan, tabarikalla. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Mi yii ko mbaɗton ɗo ko Amadou Moussa chaque fois. Mi wiya mo vidéo ma hannde o feewi, walla journal ma o weli, o wiya mi fof ko sababu nde Ali Fall. An woni waɗoowo monté. Ko moƴƴo tan, Amadou Moussa. Voilà, o takkaani, walla neɗɗo takke huunde fof haydi kaari ko moƴƴo. Donc, franchement, je tenais aussi à vous féliciter. Parce que leñol ngol fof nene heɗi caggal ma. Merci beaucoup. Ko mbatton ko si tawi organe uji ɗi fof pulaar mbaɗan ɗum, franchement, ma waɗo yetti quoi. Et je vous félicite et wiide bon courage. Non, c'est à nous de vous féliciter. Ouais, tout à fait. Anndi Pindi Média kam, si woni leader dans le milieu médiatique. Ouais. Haalpulaar, vraiment, c'est à nous de vous remercier. Tout à fait, tout à fait. Parce que ko noon waɗi min waɗi leader. Merci beaucoup, merci beaucoup. Alhamdulillah. Amin mbaɗa noon planifié avant, ngannduɗaa ko premier trimestre 2023, taw ɗum keeɓi 1 million d'abonnés, inchallah rabbi. Amin, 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 Seydi Anne. Jaafoɗa, Amadou Moussa haalni kam haala ma. Tellement ça fait une semaine ko ngannduɗaa mi ɗaanaani. Mi lelaaki ndeeƴmi, mi ñaamaani njarmi. Ouais. Mi anndaa so tawi a yiino ɗum, walla ko an kam tawa woni montowo, rewi junngo ma. Debbo mo wonno ɗo Flash d'information. Ok. Voilà. C'est une sœur pour moi, pas une sœur biologique, wonaa mo jiɗmi yumma e baaba, mais ko goɗɗuɗo e am quand même. Ok. Une semaine hannde ko ngannduɗaa min njiyaani mo. Gila nden mbaɗa publié. Rewno ɗo e Flash 20 heures o. Voilà, 20 heures 30. Tout à fait. Ok. Gila nden haa jooni min njiyaani mo. Ouais. Walla mi gila nden haa jooni mi yiyaani mo quoi, parce que min gooto. Ouais, min gooto quoi. Ngarnoomi ko ƴeewde mbela mballa kam, parce que Amadou Moussa wi kam, so mi ari ma, ene hasi hunde newo quoi. Mi yehi organe uji fof. Ouais, j'ai fait plus de 12 organes de presse et tout, mais alaa ko gasi jusqu'à présent. Ok. Ok. Amadou Moussa holli kam so mi ari ma, bon, batte informatique, aɗa waawi waɗande recherche quoi. Njiɗɗon ko manna kam, ƴeewana kam saɗa waawi waɗande mo localisé. Ɗum wonno koynam hannde quoi. Localisé? Ouais. Si, non. Ça moom, je suis désolé, mais hiɗa anndi problème données personnelles, localisation, woni geɗe ɗe annduɗaa. Mi meeɗi heen heɓde problème. C'est pour cela que j'ai tout lâché, vraiment. Vraiment, mon frère, je suis désolé. Eyi, Fall, mi faami, mi faami très bien, parce que minen sa min ndewi ɗon données personnelles, ay données à caractère personnel, hay gooto fotaani memande ɗum goɗɗo, parce que mon fof e ko mum quoi, en fait. Hay gooto fotaani sattude sirlu goɗɗo. Mais mi sikku ko min woni mo famminaani mo. Kumbis, elle ne vit qu'avec sa maman. Walla ko yumma ko ɗon woni mo wuurda. À part ça, c'est sa sœur. Ouais, son papa n'est pas vivant. Bammakko wuuraani. E oɗon fannu noon, ngannduɗaa ko yummakko ƴetti mo, waɗi mo dewgal wawnere avec un gars, ngannduɗaa ko un peu aisé walla un peu fortuné, hokki mo dewgal quoi, en fait, mariage forcé et tout. O yiɗaa noon, bon, ɗum woni sababu torture et sévices, walla mbiyen piiliɗe e ñala fiyete, woni sababu doggol makko. On la comprend d'une part quoi. Mais so ɓernde ɓami tan, joomum ne waawi waɗde, ngannduɗaa ko walla Iblis, walla ɓernde mum awa ko ngannduɗaa ne waawi waɗde ko autre chose quoi, parce que joomum ne waawi naatoyde ndiyam walla naatoya e geɗe ɗe ngannduɗaa kadi pour yalta toon, c'est pas tout à fait facile quoi, en fait. Ko ɗum njiɗnoomi waɗde localisé, mi ƴeewa so tawi koye jeereji o woni, walla so tawi koye ladde o woni, so tawi ko waɗaade kidnappé, mballa kam. C'est juste ko pour yummakko, parce que ça fait une semaine. Yummakko tension liɓi ɗum, de nouvelle o ara ɗum de. Jusqu'à présent, sa maman est sur le lit quoi. Ouais, galle maɓɓe, c'est la tristesse totale et la consternation. En tout cas, problème de localisation moom wonino geɗe ɗe annduɗaa kam. Faami, ouais. Mi accino. Mi faami. Mais comme no wadda expliqué ni, e bammakko wuuraali, yummu makko e no won e problème. Wallahi. En tout cas, je ne sais pas, mais quand même, mi waɗat possible am. Inchallah rabbi. Parce que ɓooyi kam. Ɓooyi de. Ouais, tout à fait. Vraiment, ɓooyi. En tout cas, je vais essayer de faire mon possible. A jonnat kam coordonnées. D'accord. C'est pas un problème. Parce que à travers son Snap, mi waawi mo waɗde localisé. C'est le 77 577. Ouais. Ouais. 577. Innde nde ko Kumbis noon? Eyi, Kumbis noon. Ok. Ouais, merci beaucoup. Fall, ma wonnam ko ɓuri mi waɗde rêvé walla? Joni ƴettat contact o. Eyi, eyi. Après. Ok. 77. Oh. Fall. Merci beaucoup. Ma wonnam ko ɓuri Ali Fall, hein? Non, alaa problème. D'accord. Si mi gayni e montage o tan, mi waɗi mo signe. Ok, ok, ok. Ma wonnam ko ɓuri welde mi wallahi. Non, alaa problème. Inchallah. En tout cas, si muusi kadi, miɗo heɓi frère mo anndaa, mo e centre des données personnelles. Ah, d'accord. Je vais lui contacter. Après, il va m'aider. Yataw ko an hokkata woni frère. Inchallah, ala problème. Merci beaucoup, Fall. Ala problème. Ni Amadou Moussa wirno kam e ma, franchement. Inchallah. A jarama no feewi. Inchallah. En tout cas, heɓi sehil moƴƴo. Ouais, non, ko noon. Amadou Moussa kam. Ko noon. Anen kadi a bonani quoi, ko moƴƴo andata moƴƴo. Inchallah. Merci beaucoup. Donc mboɗo mi yaha, mboɗo mi yaha. Ala problème, ala problème. Si pari tan montage o. Tout à fait. Inchallah, je vais essayer de. Ngummi galle ko 6 heures du matin, je suis tout à fait. Non, no muusi kam. Voilà, no muusi, vraiment. Je continue. Mais ala problème. Inchallah. Allah ko joom yurmeende. Merci Fall. Alhamdulillah. Mama aɗa ɗon no mbaɗa ma émission e Falɓe quoi, holto ɓe Si. Origine Falɓe. Non, an ka historien. Merci beaucoup, Fall. Ok, merci beaucoup. Bonne fin de journée. Ok, Seydi Anne. Merci beaucoup. Ok. To, to, ko ngo ɓuri embouteillage. Tijani sakiɗam. Gila njaaɗen haa jooni. Otoji ne mbi toɗɗi woɗɗe moƴƴa. Tan ko ngannduɗaa aɗa waawi waɗde ɗum tan e nder 30 minutes, plus 2 heures tan ɗon ka yetta to mbaɗɗa. En tampi kono yo Allah jarnu tampeede. Hankadi kam en mbaɗi fodde men en tant que jinnaaɓe. En njehi police, en porti plainte, en mbaɗi kadi recherche, mbaɗi lancé recherche meɗen. Allah wonde moƴƴo. E police Sénégal no wawi wawde golle muɗum. Eɓe jiiti mo jooɗi. Min kam mbiyatmi ko artata haqqille ma. Kadi jaɓa Allah. Parce que juulɗo wawa dogde fodoore. Ɗum kadi ko fodoore tan. Kono noon en laaɓini dowuji meɗen gonduɗi e makko ɗi. Ma nden mo ha jiiten mo e dow jaam Seydi Sarr. Andi Sara, wallahi mbiɗa artira haqqillam. Kono min yaya ko betti. Min ɗo pawno mi yaha ɗo. So ya artiri kam ha ɗo. Ya ko betti mi Sara. Ene laaɓi Seydi Sarr, so ya wona an bettu, enen fof betti. Kono noon yaya anda. So mo annduno holi enen, hol Tijjani Sara Seli Dia. Mawrento. Yaya noon o memi ko memtata. Wala memtata. Ala. Aɗen noon an a hokku noon confiance ha ɓurti. E kala saha noon e sahaji mboɗo wemtinuma kono ƴettuda ya pawɗa ɗum ɗo e hande e hinere ma. A isiraɗo ko jiɗɗa mo jiɗɗa ko fof jiɗɗa ɓiyi ko ɓuri ɗum. Ko jinnode ɓiye men rese tan mbaɗani mi faami ɗum. Kono noon yaya anda teddungal. Sabu ɗum so anduno teddungal, mo faam debbo hande fiyetake. Mami andinmo ko andi ko. Kadi debbo wona jewte jogui ɗum. Toon foti famde kadi min e ma ken grand dame uji. Tawde kay enen jogui kumbi soon foti famde. Wona kamɓe makko kalis ɗe poti dillinde en, ɗum dillinani en. O naati ɗo wawi yaltude. O yaltata. Sen certe makko hikka. Wallahi Allah so tawi hano fotte debbo, gorko tolkunowo debbo, o dogat mi haalani ko kanko. A yes ko lawol. Yo gurdam juut, hankan ka yo waɗen tan yettude ɓinguel men. Sen jiiti ɓinguel men, ko mbaɗumami conseil, ƴetten ɓinguel men pawen ɗum sara meɗen. Ngal ɗo dewgal kam yo gasa ha laaɓa yo cat, kadi koko gasi. Kumbis ene wayno jaam, ha jiyen gorko goɗɗo jiɗɗo mo nanna men, kono yaha kay ko gasi ha laaɓi cat. Ha laaɓi, yo gurdam juut. Mi nani ɓinguel nenam so Allah jaaɓi. Ɓaɗi enen tan mbiɗo eɗen gondi, e batte mula. Walla toon mo ñar Seydi Sarr. Allah ko moƴƴi. Min noon hankkadi mboɗo mi yaha mi foftoyo. A jarama Seydi Dia. Inchallah, so ɓooyi mami nodde téléphone, so Allah jaɓi. Haɗa ma e lelade. Gila ɗum ɗo ari, a jooɗa hay yoɓani. Eyyi, ko lawol. A dari tan, darde tinde, dari, darde ɓiɗɗo yumma, a jarama. Ko noon neɗɗo wawani funeere ma, ka funeere am ka ɓiy nenam. So woni no ko min kadi ko min darnontoɗa ham. Artir haqqille ma noon ganda woni ensemble en gondi. Kala ko cohluɗa, woto hésite noddam, n'importe quelle heure mami ar inchallah. So Allah jaɓi giɗo kam. Information mbawɗa heɓde fof kadi noddam. Mboɗo mi yaha gila monsieur Jippa e wasa tawde mi ɗon. Aɗa andi kanko so arte kala o towani ɗon hokka caɗele. Mami nodde inchallah. Seydi Sarr. Jarama Seydi Dia. Ewa, jarama. Allah yimmo jetta. Seydi Dia, jarama. A yes ko lawol. Baby. Ego wa. Aɗa selli? A noddi am taw mboɗo woni studio. Mi appel maare, mbimi fan mi ara mi ƴeewa ko woni, ko woni? Yeeso ma woni changé. Ko woni ɗo mbiɗo jaaxli ko yeeso. Ko woni kadi? Ça fait 3 jours hannde. Ko mbismoono hay gooto anndaa ko woni. Kala to min fotnoo yaade min njehi. Réseaux sociaux kala ko fotnoo waɗeede waɗaama. Te arande min mi anndaa hay gooto so wonaa Kumbis. Ah bon? Kumbis holto o yehi? Han? Holɗum tagi Kumbis yehi waɗi? Ko dogɗo? Kumbis yimɓe fof ne nganndi yiɗaa Yaya. Ko nguurndam bonɗam o wuuri toon. Mi anndaa ko nawi mo, mi anndaa Yaya ko fiw mo. Ko nawi mo ko kam wonaa meere. Ok. O fintan o yehi quoi. Ye, dëggantaan, ko goonga. Mais mbaɗen ko mbiɗa ko saabi quoi. Aɗa anndi neɗɗo kadi sa hokkama ma yiɗa, donc c'est normal. Ene waɗa manifesté wu des fois quoi. Mais ɗum ɗon fof e waade noon, ko joyi sehil-am gooto, mam kool mo jooni jooni sen ngummiima ɗo. Faami? Ndewen to makko, kanko ko woni koye radio ji ɗi e réseau ji ɗi fof. Min mi tinaano affaire o, so mi tiniino ɗum tawanno aɗa anndi bon, mi liggiti ɗum ɗon quoi. Jooni noon mbatten a arat, ƴeew artir hakkille ma no feewi. A faami, a? Min mboɗo mi ɗo, mami darane, mami walle haa Kumbis yalta to woni to, inchallah. On est ensemble, bébé. Oui. Noon yaara. Mi anndaa ni ko mbaɗanmi. D'accord, on est ensemble, yow. Jooni jooni mbaɗanmi ɗum, mi nodda bo après. Oh, Mariam. Mariam. Jaafoɗaa ɗo seeɗa, mi sohlu ma. Mi sohlu ma ɗo seeɗa yewtere. Sa yi noddumam ɗo, won constat gooto mo mbaɗmi. Kilo ko heɓma ko heɓma haa jooni. Mi yii changement e ma. Aɗa change, aɗa wayli carrément ça par rapport e no mbaɗuɗaa avant ni. Aɗa firtuno, aɗa fija, aɗa jala. Kono gila ɗum heɓma haa jooni, aɗa uddi. Ɗum noon waɗde ma conseil. Ɗum ko aduna. Ko hoddiro, alaa hay dara ko mbawɗa heen. Woni aan, woni miin, woni goɗɗo. En jaɓrat Allah tan. Min noon, moom darnde grand frère. Kala ko cohluɗa, ko waawi wonde fof. Woni jamma, ñalawma, subaka, kala nde nodduɗa kam, moom daro heen. Sababu ko ɗum kolluɗa kam hannde. Bottaari, kala nde jippima addat, warga e suukar, baraade e kaas, concal, jooni parmi nanɗum. Ko aan ɗo, aan woppi haa laaɓi, ko wonɗa kam ɗo. Ko ɗum ɗa njiɗnomi ñaagaade ma. Mballa kam heen dal, so no waawi wonde. Jaaraama. Mariam, jaafoɗa gaz o, wallam heen ɗo. Waaw, fawtaade. Chérie, hannde mi tardi. Ça va? Ça va? Inchallah. To Fatima woni? Fatima o janngoyi. Ah oui, ah. Oui. Non, tottam sinkuru. Sinon chéri, hanki Ousmane noddi ɗo tawa ɗaani. Ah bon? No waɗi? A selli ma, Allah salmina. Kanko weli haalde am ɗeɗo balɗe. Noon wi o yande ma won balɗe tan haalde. O yiɗi ko hollude kam yumma ko woni sehil makko. Eyyi, ɓiɗɗo gorko sehil makko mum, a yiyat an Fatima mo sehil. D'accord, mi jaɓi. Wona an neɗɗo waawi ɗum. Alaa problème. Ɗum woni problème o ko haa jooni. Ciklaa kam noon ko joɗɗude. Ɗum heɓɓiide parce que Ousmane gila jibinaa haa jooni, o meeɗa aadanaade. Ɗum jooni mo aadanii heen oɗo debbo. Hay ko sakki wiide ko garoowo. Mi siri dow no mi sammi les. Mi mo ko waɗata ɗo. O wi o nani debbo ko cowiɗo. Donc kanko yidde makko e muɗum no wano hanki, hecci hanki haa jooni hannde ɓuri. Min kam ardi kam bettere no feewi. Parce que je m'attendais que so tawi wonani nouvelle o kam, mamo réaction goɗɗum o jogui envers debbo o, ko wona wiide mo koko biyo maɗa. Sababude wiide ha joni mo waɗi ceen yidde maɓɓe, ha joni mo hedde yidde debbo o. Siri dow noon mi sammi les wi ko garo. Min noon mi konngol hannde, min konngol hannde. Debbo kam mo ngannduɗaa mi yaadaani heen gila adan. Saha noon hannde no woni coyuɗo. Ɗum kam hannde hay sinno mboɗo yaadanoo heen ni, so tawii debbo kam mon fof ne anndi, so debbo woni coyuɗo hay debbo gooto yiɗaa ko ɓiyum gorko ne resa ne addan ɗum taw ko debbo mo ngannduɗaa ko pervitiiɗo. Alaa ko haalno ko ngannduɗaa mi yaadaano heen. Ɓiɗɗo noon ko heeneere. Mi yiɗaa yettodaade makko woni sahaa. Kono noon witan ko garo, joɗɗum makko heen. En tout cas, neɗɗo kam mi ɓooyi wiide ma, so yiɗi huunde kam, ma woppe waɗa ko yiɗi waɗde ko, parce que yiɗde ne muusi. Mais je crois pas que so ari mo waawa humande mo, c'est pas possible. Déjà, hay so mi yiɗi, sariya yamiraani o humana mo ngannduɗaa ko reedu. À moins que on jibina. Ɗon noon ko kanko ƴettata engagement makko, je sais pas. Mais so arti kam, ɗum no waawa wonde. Ko ɗum haali heen. Bon, je sais pas, jooni noon, so Allah addi mo e dow jam, on va voir, yewtiden e makko. Ko foti waɗeede waɗee. So en mbaawi yewtude e makko kadi mbaɗen mo convaincre, o ƴeewa goɗɗum, c'est bon. Mais kam so a anndi kadi a waawaa waɗde mo convaincre, bon. Accaa mo noon. Tu sais, Fatima, je souffre là-bas beaucoup. Parce que mon mari là, son gros ventre, ça me tue avant le corps qui venait. Je ne supporte pas de lui. C'est ça mon problème. Ok, d'accord. Comme on a assez bavardé, je vais aller chercher quelque chose à préparer. On va manger. Ça va aller, t'inquiète pas. Yaay, ruttaade men mo waxtaade ɓurani kam. Diwɗo oɗo balcon faya laahara ɓurani mo ruttaade e yaaya. May. Neɗɗo tan. Assalamu aleykum. Waleykum salam, seydi Anne. Waaw, Ali Fall. Eyi, mi salminiima. No mbaɗa e tampere Fall biro? Alhamdulillah, alhamdulillah. Mais numéro mo jonɗa kam, mi waɗi mo localisé de. Oh! Yettu Allah, yettu Allah. Anndi wiyeteeɗo Fatima. Eyi. En tout cas, localisation, numéro Fatima woni numéro mo sakkidi noddude. Fatima, Fatima, eyi. Ahan. E en tout cas, localisation Fatima et localisation téléphone Kumbis, ce sont les mêmes. Allahu Akbar. Eyi, jooni noon. Fall, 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 Fall. Yettude Allah tan, yettude Allah. En tout cas, noddu Fatima tan. D'accord, d'accord. Parce que, eyi, miɗo e bureau ni. Eyi, holto njaha mi ene wayno mi rewoya so mi rewani toon tan hannde ko mi waɗu ko no Fall. Eyi, t'inquiète, t'inquiète. Non, on est ensemble, on est ensemble. Je savais, je savais, min sansam kuntano min. Inchallah, inchallah. Merci beaucoup. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yo Allah leerno, yo Allah leerno. Alhamdulillah. Il est content. Alhamdulillah. Banndiraaɓe, on calminaama. Kaaleten koye série meɗen Hoddiro. Série Hoddiro ngannduɗaa garɗo weltinde on, onon banndiraaɓe. Onon banndiraaɓe fulɓe wiyannooɓe, holno men mbaɗata feere haa men mballita oɗo, ɗeɗo golle gonɗe e waɗeede. Oɗon njii ko waɗa e Hoddiro ko, on njii ko woni heen ko, on njii décoration, on njii fof fof. Banndiraaɓe noon, ko ma juuɗe ɗiɗi coodondira na laaɓa. Ene moƴƴi, njokke golle o, ene moƴƴi haa maayi, ko konngol moƴƴol. Kono banndiraaɓe, on njii tigi, aan jiɗɗo wallude série Hoddiro, numéro o ɗo mo njiyata ene waɗa défilé o, omo waɗi Wave, omo waɗi Orange Money. Ɗum noon, banndiraaɓe, onon kala, on ñaagaama ballal mon e série mon, série Hoddiro. Série Hoddiro ari, ngannduɗaa ko weltinde pulaagu kala. Yeah.